alo bandiraɓe fulɓe no mbaɗɗoɗon ceeli basiyala ko min so haaldata e moɗon ko ɗi minteruji gaddani en laamu doole woni laamu ngu hay goto suɓaki. Laamu doole woni ngu laamu hay goto jaɓanani. Eten laamu doole woni laamu sa haali ɓe nanguma ɓe mbaɗma kaso ɓe cokma walla ɓe mbarma. Yeyi so tawi a alda e maɓɓe hakkille a alda e maɓɓe ɓe nanguma ɓe mbarma ko ɗum woni laamu doole. Dictature militaire ko ɗum ɗi minteruji kuɗaɗi Allah ɗi minteruji jasɗi barɗi fulɓe jamma e ñalawma ko ɗum ɗi ko bone ɓolo. Eyi kanji mbari fulɓe ogosagu 1 e ogosagu 2. eyi gila laamu ibe kani eyi minteruji ɗi koɗi gooti kanji mbaɗi o bonande. Mura koɗi mbari toon e ɓi pullo gasata rewɓe suka ɓe duppi ɗumen etene ɓe jeddi ɓe mbi wona gonga ko ɗum bonni ko ɗum tini harde ko ɗum ɓeydi musnude kabaru o. Mura koɗi mbari toon e ɓi pullo hay goto anda no foti, hay goto wone maɓɓe ko duppaɓe duppa jiyaɓe gasa gasɗe mawɗe mbaɗen ko ɓuri temdere neɗɗo ɓe gubba ɗumen lawol ngol ɓe duppa ɗumen ɓe bedda ɗumen nder ndiyam ɓe nawa ɗumen nder ladde ɓe mbara ɗumen ɓe gubba ɗumen ɓe hay goto ni anda ɗo janale maɓɓe goni. Eyi jafaraɓe ko hono noon ñande ɓe jeehi jeere jafaraɓe ɓe cupti tan ko fulɓe ɓe ngari dalal ɓe cupti tan ko fulɓe tan ɓe tawi ɗon e bozo. Eyi masinankoɓe mbiyata ɓen seɓɓe bozo so nani masinanke ne wiye ceɗɗo tan ko bozo jiida e seɓɓe men enen ga hirnangue ga. Ɓe tawi ɗon bamarankoɓe tawi ɗon kaado en ɓe tawi ɗon e leƴƴi ɗi kono ko fulɓe tan ɓe cupti hen. Sewa bu ko hono noon, mofti hono noon, seware ko hono noon, bone ɓolo ko ɗi minteruji ɗi mbara yimɓe donsoji ene mbara en. Onon holko o bone woni hol tan ko o bone woni eɗin tan ndewe julɓe eɗi mbara mbiyani mbaɗani jamma e ñalawma jasɓe ene jooɗi ha joni ene ballita ɗiɗo minteruji ene guitta jawɗele mum ene ballita ɗiɗo minteruji jawanɓe jasɓe wonɓe Bamako ko wayno Mamadou Ñagandu e société muɗum biteɗo NDC e Baylal Djigue e société mum biteɗo Corridor kañum e Mamala e société mum biteɗo La e Fils e Mamadou Yatta Sayi société mum biteɗo Soyat ɓe jasɓe leñol ɓe ballita ɗiɗo minteruji guitta jawɗele maɓɓe jawanɓe fof ko ɓeɗo ɓuuri jasde wona kamɓe fof miɗo haala miɗo refto hen wona jawanɓe fof mbay noon kono waɗi jawanɓe jasɓe e nder Mali jawanɓe jasɓe gila Mali woni Mali gila 1960 gila ko adi ɗum marché leydi ndi fof ko ɓe jawanɓe ketti hen ɗum woni yimɓe nder Mali ngala hay hakkillaji pamata ɗum ni jiya neɗɗo goto jogui milliard uji woni yimɓe ganda hay ko milliard firti ujunere million woni yimɓe ganda hay ko ɗum firti ɓe ala fof koɓe ngala sowona yidde tinede dartude inde sowona wasade sowona wonde keefeero holno guittirta jawdi aɗa rokka ɗiɗo minteruji enen jahane mbaroye fulɓe nder ladde soɓe jeehi ladde ɗi minteruji ko joom bitikaji ɓe mbarata ko aynaɓe mbarata gaynako ala ko jogui sowona sawru mum e bidon ndiyam ɓe nanga ɗumen mbara ɗumen mbarata ko rewɓe fulɓe ɓe mbari fulɓe pop ɗi minteruji kala ɗo ɓe jeehi mbara ɗi duuɓi fof ɓe jawanɓe ballita ɓe dokka ɓe kaalis ene poɗɗane fulɓe fof gegginama pop sa hi Kodowar hande wi tab fulɓe ala ko haali Murtani kan gonɗo Mbero ko woni toon e pullo gegginaɗo gasta sa yeehi Bamako daaɗe séraji garbal en
kala wuro mango ngo jaaɗa Mali garbal anani garbal wonɓe funnaange ɓe mbiyata noon enen furɓe hirnaange mbiyeten ko daral ɗo jawdi yeeyete nayi bey baali ɗo jeeyete daral tawata ko réfugié fulɓe e nder Bamako ɓe jawan ɓe ittaɓe barke sinno eɓe mbaɗiranno hunde sababu nde Allah ɓe jaha ɓe cakko ɓen miskineɓe fulɓe ko yimɓe munen mbara sa hikke masina ene waɗi camp réfugié fulɓe jeyaɓe mura jeyaɓe nder masina nokkuji goɗɗi ɓe yimɓe munen mbara suka munen worɓe kirta rewɓe jom galleji munen mbara cukalon tokoson jangata cafrotako o bonani bone o nde hare Mali nde hare ko enen tan nde arani enen fulɓe tan nde arani jiya pulon jaas kon nder bamarankoɓe kon nder manigankoɓe walla kon mi andani to koɗi e nder yimɓe jananɓe mbiye o kañumen ko ɗi minteruji ballata kañumen kay ko yimɓe ɓe jiida yimɓe bonɓe wonɓe ladde iwi to fayi ga mbawmi haalande on tan ɓiɓɓe fulɓe jeyaɓe nder Mali dadoɗe ha tiɗon mballi ton fulɓe wonɓe nder ladde ene kaɓano fi sabilillahi mballi ton ɓe ko ni min mbi mballi ton ɓe dadoɗe ha tiɗon wata kule mayde kule Allah wata kule mayde kule gacce bani adama hay sa wuuri duuɓi ujunere ka maayowo wata jaɓe yaware ko ni min mbi paami wata kule hay batte aduna ala fof ko heɓata koɓe kalata fof ko ménage ɓol hay batte ɓe mbawa ko ménage ɓol hulɓingol yimɓe tan hulɓingol tan beele ha deƴƴon wata jaɓe deƴƴude kaale kala bone mo jiiɗon nder Mali binde ƴette photo binde ɓooyi juuti fof ɗi minteruji koɗi ñaweteɗi wata kersire bandiraɓe moɗon fulɓe parnorɗe Amadou Koufa parnorɗon Mamoudou Bari parnorɗon fulɓe jihadiste en ɓe kamɓe fof no potiri toɓe mbawi wonde nder Mali pop hay tawi ko Burkina ɓe goni parnorɗeɓe koɓe juulɓe ɓe mbatta ko boni koɓe happeteɓe tan jamma ñalam wonde koɓe yimɓe bonɓe wata kersireɓe mballiteɓe kala joguiɗo galo joguiɗo jawdi yo wallitɓe kala mo ala jawdi joguiɗo cellal ko cukalel yo woppu sawru ƴetta ko nafata ko yaha winditoyo to maɓɓe habto c'est tout jogoɗe hakkillaji laamu gonɗo Bamako ko gasɗo eyi ko min wi noon ko gasɗo eyi laamu maɓɓe ko gasi ha gasi eyi fulɓe mballite bandiraɓe moɗon fulɓe jihadiste en wonɓe nder ladde kaptoɗe so wona ɗum ko yimɓe mon mbarrete kala nde on kaptaji ko yimɓe moɗon mbarri wata jaɓe leƴƴi keddiɗi punta on wata jaɓe laamu ngu funta on mballite bandiraɓe moɗon ko ɓen ɓurɗon jiidude koɓe julɓe honono moɗon ni ko kosam woni hakkude moɗon onon fof ko on gootum mballiteɓe ko ni min mbi min kulani haalde ɗum pullo fof ene foti famde wona mi heɗima tan mi non sa heɗima a faami jaɓ daduɗa ha tiiɗa dawa jaha to maɓɓe binditoɗa janga kaptoɗa c'est tout ko ni ɗum foti eyi miɗa haala noon gueɗel gotel hay tubakoɓe hande ko kamɓe jinganta eyi on jii noɓe balliri Syrie ha jihadiste o laami so Allah jaɓi ko hono muɗum aduna o fof watta Mali eyi c'est tout yimɓe fof hande nana jooɗi ene jeeɓa ɓe jihadiste en eɗen duwo jamma e ñalawma yo Allah walluɓe ɓe poola ɓe ndiwa ɗiɗo minteruji barɗi fulɓe ɓe ndiwa ɗiɗo minteruji barɗi civil en barɗi miskineɓe barɗi juulɓe ko ɗiɗo minteruji mbaddi en enen fulɓe eyi ko ɗiɗo minteruji mbaddi en bandiraɓe fulɓe gaccaki on jarama on calminama moƴƴere Allah e moɗon ko min Abdoullahi Sow jeyaɗo Selfeli Guiɗe Maha on calminama yo Allah waɗan en jaam